Yo, assalamu aleykum, assalamu aleykum, chers téléspectateurs de Wuurap. On calminaama, on mbiyaama en ngarti e émission meɗen Wuurap. Donc hannde en ngarti, eɗen ɗo e Cité Plage, mais avant eɗen puɗɗo, en calmini kala yeeɓiyankooɓe Wuurap. Eɗen mbiya ɓe yo ɓe continue e yeeɓde, e partage de, e commentude. Surtout commentaire uji ɗi, parce que ne mballa min. Donc ko ɓe njiɗata namdaade, ko min namdaaki, parce que yimɓe ɓe ko yejjitooɓe, walla kadi yimɓe ɓe alaa fof ko, wonaa huunde fof min nganndi e makko. Donc neɗɗo ne yiɗa en jogo question pour ko faati e makko. Donc en waawi rokku ɗum e commentaire o. Donc kanko ne, kanko e hoore makko wasta inchallah e o jaabo ɗum heen, walla minen kadi aussi min mbaawa namdirade ɗum gonngol, inchallah min jaabo heen. Mais l'essentiel en mbaawa limtude kala yeeɓooɓe émission o, wiyooɓe ko kaari, ko kaari, ko kaari, ko kaari. Donc kono kamɓe fof ɓe calminaama en kuuɓal, kala timɗo e téléphone muɗum en yeeɓa émission o, salminaama no feewi. E ko wona ɗum, donc ko yiɗde jaabaade seeɗa wonde ko e Sénégalais ji ko mbiyata ko en calminiiɓe doole, surtout ɓe mbiya Mauritanie ji ɓuraani waawde présentude rap Sénégal o e émission ngaji muɗum, surtout émission ngaji Pulaar. Donc eɗen mbiya ɓe ɗum ɗon tawa tan ko juumre, kono nane ɓerɗe ɗe ko toon e ga fof ko gootum. Rap o ko rap, ko mission gooto nganndanɗaa hoore ma yimɓe njaadata heen haa high level. Donc avant eɗen puɗɗo, eɗen totta invité men o, o salmina, o anndina yimɓe hol kanko. On calminaama, on njuuraama, goo fof innde mum e yettoore mum. O ko le baron, ɓinngel Nouadhibou, ɓinngel Mauritanie. Hannde min e émission Wuurap avec les jeunes frères Mamzo et mon frère caggal caméra o. Mawel, comme tous les jours en émission, ko toujours on, ko émission belɗo, hannde kadi Mawel, et puis numéro garɗo caggal am kadi Mawel, inchallah. Wadde on njaaraama. Donc a salminaama doole. Avant eɗen puɗɗo, eɗen naata mbundi mbundi e émission o, yimɓe namdo holmo woni Baron. Le Baron ko hol? Le Baron, bon, le Baron ko un jeune homme comme tous les jeunes hommes de la Mauritanie, c'est-à-dire que ko mi jeune Stéphanois, faami. E mi mawni ko quartier biyeteeɗo ko Thiarka, Camp Raffinerie précisément. Ayi, sa wi Camp Raffinerie e Thiarka, c'est comme sa wi Adoua e Socogim. Adoua ko e nder Socogim woni, faami. Donc Camp Raffinerie woni ko nder Thiarka, Thiarka ko quartier des pêcheurs, a faami. Bon, ko ɗon mawnumi, ko ɗon min rappi, ko ɗon min ngami, ko ɗon min ngujji, ko ɗon min mbaɗi fof, jeunesse amen fof quoi. Hannde cukkaagu, eyi, il faut préciser ko cukkaagu. Hannde mi mawni, mi change, mi jiɗi waɗde ko message positif pour jeune o, pour expliquer que, c'est-à-dire que espoir no woodi quoi. Espoir no woodi. Neɗɗo waawaa bonde, bonde, bonde haa worro. Ɗum waawaa wonde. Faami? C'est-à-dire toujours no waɗi espoir. Tant que Allah no woodi, ko heddi ko fof wona. Mais pourquoi le Baron? Le Baron, bon, ɗum kam vraiment mi safti expliquer ɗum nder émission ji. C'est-à-dire que après oɗo émission ga, mbeɗa sikki mi wonta jaɓaɗo oɗo question, parce que affaire on juuti seeɗa. Fof jaabuɗa, fof jaabuɗa, parce que bien sûr, non, non, an ga mbeɗa fansuma, fof jaabu ɗum. C'est-à-dire que le Baron, en fait, ayi, min babam ko origine, c'est-à-dire que ko grand-père am ko béninois. Faami? Grand-père am ko béninois, et puis omo jogii descendance directe, e saɗa ƴeewa, c'est-à-dire Bénin, roi maɓɓe nden, ɓe joginoo roi gooto biyeteeɗo Béhanzin. Béhanzin, kañum wonno roi o. E grand-père am woni ko descendant première femme mum. A faami? C'est-à-dire que forcément kanko prince. A faami? Bon, mi waawaa wonde roi no woodi, mi waawaa wonde prince o no woodi, kono mi woni baron kam, faami? Ko ɗon tan. Yama men. Donc, le Baron kañum ko holnde fuɗɗi musique? Waaw. Ay, min premier concert am ko 97, cinéma Troisième Robinet. 97? 97, cinéma Troisième Robinet. An cikkaɗa kam ko mi boy ma walla? Mais an quel âge jogiɗa? Mais j'ai 34 ans aujourd'hui, alhamdulillah. Mais an firti a rappi aɗa famɗi. Très bien. Mi ami kadi mbiɗa famɗi, mi représente ɗo Mauritanie, Sénégal en tant que danseur urbain. Onon ngannda ɗum fof. Onon ko e hecci tawel on naati musique, so mi juumaani, a faami. Kono kam premier concert am ko BSP, a nani Sont prêts pour mourir o. Nder EP am, BSP, eyyi, e Bamtaare Sukkaaɓe Pellital. Wona, kamɓe mbaɗi haa 97 montmi première scène am. Mboɗo anndi, mi salminiima no feewi Atoumane. Donc mi ziarima doole Baba Diine. Aha. Donc voilà quoi. En fait, grand frère am ko rappeur wonno nden. Mi joginoo groupe wiyetee ko Black Eagles Posse. Non, mais o yiɗaano men rap on temps. Déjà, paawo wonno ko show e makko, yiɗaano on rap, kanko waɗatno bac, a faami? Donc yiɗano min kadi mi bonna quoi, parce que nden rap o fof ɓe mbiyat ko bandiyagal quoi, eyo, a nangi. Donc voilà, après bon, mbi mbeɗa haalnum grand frère am, o wi kam ala. Njami to Baba Djiré, kalnumi Baba Djiré, Baba Djiré wi kam janngo concert cinéma, ar, addu cassette ma. Ngaddumi cassette am. Après o arrange ɗum, après min fi premier son, concert premier son min fi ɗum. Ko mi piiɗo son o tan, ƴettumi cassette am, kottumi quoi. Joni mi sar pawo. Comme ça grand o so ari kam o wawa compliqué, ɗum complique. Mbiɗa wawi wiide pawo, hay kanko yeehi concert, parce que pawo hokkani, faami, hokkani mo droit o yaha concert. Donc ɗon, mbaɗen ko un partout quoi. Après mbaɗmi scène am, caggal ɗum, ngonmi ko danseur, danseur breakdance. Enen woni premier groupe breakdance e Mauritanie. Inde nde no wiyatno? En fait, min ngalano inde en tant que tel, parce que on était cinq. Go fo koye hoore mum représente no, walla école mum, a faami? Mais no waɗno instant goto, no waɗno Sénégalais goto wiyeteɗo Oumar Ndoye. Hande ko Amérique woni, kanko formi amen. Groupe makko wiyete ko le Soul Body Ground. A faami? Caggal ɗum o formi amen. Après min dañi concours, min mbaɗi ɗum Sénégal. A faami? Min jeehi enen fof comme team Mauritanie. Min indiri ɗum team Mauritanie, équipe Mauritanie. Mais en vérité, go fo jogino inde makko kanko goto quoi. Mais quel genre break mbaɗan ɗon, ko small fall? Mi nawi hankadi, mi nawi hankadi, mi wawa, faami. Mi wawa waɗanma phase uji ɗo en, kono kam min j'étais, c'est-à-dire que no waɗi les passe-passeur, no waɗi les power mover. Passe-passeur woni ko mbaɗoɓe six step, danse debout, a faami. Power mover woni ko mbaɗeɗo coupole, air track, cheval d'arçon. Min ko passe-passeur gonnomi e danse debout. Mais mbeɗa memanno e power move uji. Mais hoto yejjit, ka gamano min, ka banno min seeɗa e cléji, parce que fo min ganda quoi. Mais l'essentiel en kalat ɗum quoi. L'essentiel en kalat ɗum quoi. So émission woɗɗi, inchallah, wannan min ɗo cléji min ƴeewa. Mais ko wona ɗum, yimɓe ɓe ene namdo le baron, est-ce que kanko ko genre, est-ce que ko caɓato walla ko jolfo walla ko alpulaar walla ko soninke? Min famani quoi. Le baron ko mauritanien. Yeah, mais langue o genre an ka, non, non. Parce que Adama Hawwa hay goto namdani ɓe taw ko halpulaar eɓe walla, a faami? Wona enen fof ko on est les enfants de Adama e Hawwa. Wadde min e mo on est frère. Min e Kiri on est frère. Wadde halpulaar ala. Kono wasta taw yimɓe en gandi won langue maɓɓe kalanno. Paloron ba ko mi maccuɗo ha jam Allah woni dokko, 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 ey. Halpulaar eɓe jolfuɓe ni noon min ganda ɗum. Et puis Kiri yimi ɗum, Kiri yimi ɗum, kanko e Sipi ke gotum, jarani leñol, leñol mangu. C'est-à-dire, gacce ɗi noon pulaar, gacce ɗi noon wolof. Ala, mo muhim, mo muhim. Ye min nguur, ma min nguur, ma min ñaam, ma min kaar. Ko heddi ko moy lool. Mais joni ko le baron, pourquoi préfère ɓuri yimde son uji muɗum fof ko langue français ɓuri wawde utiliser? Yo, on question kam, ko, je trouve qu'elle vaut la peine. Parce que tout simplement, nenam e babam nder galle ko français min kalanno. Tan, c'est-à-dire ko ɗum muynumi, a faami? C'est-à-dire ko ɗum, ko on langue maîtrise mi de plus quoi. A faami? Kono komin, comme je dis, komin beddanaɓe. Min nangi pulaar, min jangi pulaar koye nder bedda, min jangi wolof koye nder bedda, safrade nder bedda. C'est-à-dire que somin, hay so mbeɗa haala français, fof mi waɗa hen safrode, walla mi waɗa hen halpulaar, walla mi waɗa hen wolof, walla mi waɗa hen sarakolle. Ko ni, so mi jooɗi e sehilaaɓe am affaire uji ko ni. Donc voilà, mbeɗa haala français, mais sa ƴeewi kadi son am français, fof mi haala hen pulaar walla safrode. Parce que ni min nguuri, mi andani, wallahi grand mi andani. Ko ni tan. Wallahi. Ko ni wayi quoi. Wallahi ko ni wayi. Mais ko wona ɗum, yimɓe emin namdo genre, le baron ne rap mbiɗa gila 80 hol? 97 woni première fois minen ngabba Gila 97 fati joni. Gila, parce que entre 97 e no jaltumi EP am, mi waɗno temps mawɗo, yo xamanteni mi waɗi hen ko danse, mi waɗani hen hay dara, parce que gonnomi ko liggade. Après je me suis marié, après dañmi ɓiɓɓe, c'est-à-dire que mi waɗno pause uji. Mais kam la première fois mbeɗa waɗa concert, mbeɗa intéressé hip hop, mbeɗa waɗa, mbeɗa enregistre, ko 97. C'est ça, ko ɗum min jiiɗi namdade, genre, hol pause goto gonnoɗo ɗon, holko dartino le baron? Donc min natti yiide ɗum sur le terrain, walla ha sukaɓe hewɓe ngari caggal taw gandama, et puis guildana rap. C'est vrai, parce que aɗa andi aduna ko ni yaari kadi, sa ƴeewi no feewi, hein. Bon. Mi yiɗa haalde ɗum ni joni, parce que somi, on question hawni. Aɗa andi no waɗno école. Min, famille am, pour mbawɗa ga wonde king hoore ma, fo jannga. Galle men, ko ni wayno. Bon, babam ko sos, machallah, nanam ko sos, fo janngen. C'est-à-dire on jangde, ala no fijirde. Ma jannga après sariɗe, rappa, walla, faami. Donc, no waɗno jangde kadi, affaire o koko Ko sababu gooto e pose uji ɗi. Après kadi ngandumi debbo mo ndesmi hannde o, gonɗo e am jooni. Ayi. Donc caggal mariage o, caggal mariage no waɗi holɗum, no waɗi ma famille o, ma mbaɗa galle, ma sukaaɓe, faami, concentration pour sukaaɓe njaha école, sukaaɓe, faami. Ɗum fof, haa ɓe ngona à l'aise, nden aɗa wawi concentrade hoore ma. Firti le Baron firti hannde ko père de famille. Père de deux enfants, alhamdulillah, marié depuis 2011, quand tu commençais le rap. Non, nden fuɗɗaki, min puɗɗima ko 2013. Mais ɗum, mais wona ɗum, wona ngal ɗon banngal hannde ngartumi ɗo, ngartumi ɗo ko banngal animateur quoi. Faami? Donc ko wona ɗum ɗon, min jii a arti, a ardiri e doole, a arti le Baron Maître. Hol secret gonɗon pour ka ngendirɗa ɗum ɗon? Le Baron Maître, Baron Maître ko sehlaaɓe am ga jaltini innde o. Oui, haalde goonga. Fadel Camara, big up. Kanko yaltini innde o, parce que mi anda holno explique ma. Ayi, min mbawmi ko rap. Mbawmi pawa micro, freestyle en, écriture en, ko jiɗɗa fof. An kay faw ins, mi rappa ɗum. Doole kadi, ma welto. Kono caggal ɗum, il faut ko Kiri won saram pour conseil am seeɗa. Hay texte am pulaar parfois Kiri corrigeat ɗum. Walla Fadel Camara kanko waɗat ko communication, Boulaye waɗat ko manager. Min ɗum wawa ɗum. Est-ce que a faami? Entourage o fof quoi. Voilà. Donc, équipe, équipe. Jiɗmi wiide ko équipe parce que non seulement c'est mes voisins, mais c'est mes frères, mais on se voit tous les jours. A faami? C'est-à-dire que so mi waɗi affaire goto, min yo mi yim tan, ha heewa, sonje ha heewa, fawa. Après kamɓe ɓe ngarat, mi wiyat, ah, Fad, non, ko ni, ko ni, ko ni, ko ni. Ah, vous savez, allez. Feere ko ni yaari. Jogi équipe go fof, waɗi ko liggey makko. Min kam, ko mi jimo, gasi, ko ɗon haaɗi. Parce que min jii a addi le Baron Maître, waɗi, j'espère que ko 14 titres. Ko 14 titres, bon, 14 titres, c'est vrai, mais ko no waɗi deux bonus track, goto ko sensibilisation Covid-19, aɗa andi joni Covid kam koko dartini affaire uji kewɗi, ha joni min donki waɗde concert ni. Ah, Baron Maître gila yalti ha min mbaɗani concert, kali date goto, Covid, couvre-feu arti, après couvre-feu yeehi, min batti date goɗɗo kadi, après couvre-feu arti kadi. Faami? Ha joni min goni ko on blocage. Kono kam, eyi, il y a effectivement 12 titres plus deux bonus tracks. Et puis, bon, alhamdulillah, public o weltini ɗum, donc c'est bien. 12 titres ɗi, so mi juumani, j'espère que goto ko intro RIP. RIP, rest in peace. Parce que ne waɗi titre uji gandanɗa hoore ma ko en jiiɓi seeɗa. Donc wona keɗiɗo ɗi fof wawa famde titre uji ɗi mbaɗi. Eyyi, gonga. E goɗɗo kañum kadi ko No Life. No Love. No? No Love. No Love. LUV, hein? Yeah. Eyyi, on ko Sept fois champion. Sept fois champion, on ko équipe am, FC Nouadhibou, La Vida, eyyi. Ko feat Big César. Feat Big César, wallahi. Demi Pas. Demi Pas, Demi Pas, Demi Mère, One Time, One Time. E waɗi goto ko Abréja. CRM, on ko Crime, on ko son Wu-Tang goto no woodi gila ɓooyi. Ko titre o ƴettumi, mbattumi ɗum. Crime woni en anglais, cash rules everything around me. Ça veut dire cash rules everything around me. Ça veut dire l'argent, les règles, tout autour de moi. C'est ce que ça veut dire. No wayi El Hadji Taib. El Hadji Taib, on kam ko safrode. Taib, Lax, Lax, on, sa kuppi ɗum l'ancien, mi sekata, parce que o wi ko anda ko furti Lax. Donc onon, non, non, ko min explique mam ɗum. C'est-à-dire que onon nder commentaire, gando Lax fof, yo windo Lax, Lax ko holɗum. Eyyi, eyyi. Yo bon, so boni ko yo bon dol. Ene wayi donc Lax, min ko Lax o addi mi ɗo. Hein? Min ko Lax o addi mi, déplacé mi uniquement ko Lax o pour mi anda ɗum. Ew Zeyn, Lax. A reni mi wi ɗum e micro ma. Lax ko caga. Gasi. Donc ɗum mbiyeten ko waja. Waja, wallahi, so jin coupé ɗum, so jin goppe, kono Lax ko caga. Hay goto itta ɗum. Ene waɗi goto Paix à mes ennemis. Wallahi o xeert on son kam. Prêt pour mourir. Prêt pour mourir, featuring BSP. Force de frappe. Mauritanie Goes Go. Bonus de track, hein. Yeah. Bonus track woni Covid, hein. Yeah. Donc, j'espère que affaire uji ɗi, donc, tellement, c'est high level quoi. E mixtape o, c'est affaire mi anda fof no mbiyanmi ɗum, tellement kam l'essentiel ne wuli. J'espère que ɗo yeeso kadi wonko woni ɗo yeeso. Donc wona ɗum, e intro RIP, pourquoi intro RIP? Parce que babam ko sanki, et puis sanki koye condition ji kawniɗi seeɗa, sanki koye juuɗam. sanki parce que médecin goto waɗani liggey makko, walla astahfirullah, mi andani. Ɗum ko Allah waɗi ha o sankima. Kono kam, mbeɗa sikki médecin o so ari no law, mbeɗa sikki de, so ari no law, affaire o yartani. Ay, fallait ko mbaɗa on son. Demi pas, demi pas. Aɗa andi enen, en tout cas génération men, no waɗi rewɓe, on les appelle les demi-mères. Demi-mère woni comme genre debbo meɗi reseɗo jogui ɓinguel. Faami? Mais o resaki. Ay, diwo quoi, diwo, diwo, diwo. Wona ko ɓuri rabde e o zin. Boy on safi, o resaki. Faami noon? Ko mère wona mère, ko cukalel wona cukalel. Faami? Omo dari, faami? Demi-mère, no waɗi kadi demi pas, demi pas, genre, jeune goto. Ko père de famille, mais ko jeune, c'est-à-dire ko andi aduna très tôt, après o naati nder mariage, o heɓi ɓiɓɓe. Donc o fini. Il peut être jeune, mais ko pinɗo comme n'importe quel père de famille. Famille du midi. C'est ça que j'appelle un demi-pas. Donc on regard, ƴettumi Hip Hop Rim, ƴettumi ɗum e on regard, ƴewmi gila caggal ha yeeso, ha boyuji fof. Parfois njiya boyuji eɓe kaala haala haalis tawa hay ko damande e mum ɓe ngala, faami? Walla ɓe clash grand ji ɗi, walla grand ji clash sukaɓe. Bon, après min jawɗimi caggal, mi raconte ko jiyatmi ni, faami? Ya. Mais est-ce que aɗa andi genre ko mbi nane a haali a wi mbiɗa aɗa waɗa rap nde pawuji pamani mbi ko bandiyagal ligar. Est-ce que soɓe nani ha joni aɗa les barons, woni hande père de famille, et puis ne haala en yima e son uji muɗum ne wiya caga en yima, est-ce que mbita ala koɓe kalata hen? Bon, pawo yalti aduna ga, rahmal kufran, jeune Radwan. Kono kam maire o, omo nangi hen, omo nangi hen. Kanko chaque jour omon waɗa du'aji, omo ñaago Allah pour mi réussir e musique e wona goɗɗum, faami? Kono eyyi, hay mina, parfois mbeɗa yaltin comme Chucky, clip Chucky yalti. Arrivé en mode free, je débarque dans le game, rafale dans les amygdales, ça fait biatch. Il se demande qui je suis, baron le monde de mi-saison, à sac latin crat, mbeɗa ƴetto hen. Après, so mi ƴeewi commentaire aji YouTube, mbeɗa yiya hen commentaire nenam quoi. Mbeɗa yiya hen cœur nenam, walla faami, walla j'aime nenam. Affaire o ko ɗum ɓuri froisde kam, parce que o darani ni wiide kam genre an aɗa ƴetto ɗum welani mi, kono musique ma no moƴƴi. Haydara o haalani. Kanko o waɗi liggey makko de yummakko. Surtout ko mo faami ɗum tan ko musique o jeeya. Omo faami, mi sikkani, parce que omo haalde grand frère am, après grand frère am ne haalde am. Faami? Ko noon pamumi que maire o no waɗi soñji, o yiɗa ɗum. O yiɗa ɗum, mais o arta e ma direct, o wima o yiɗa, wonto rewata. Parce que omo andi min mi explique ni, mi jogui cheminement, min mi jogui trajectoire bien, bien tracé, a faami? Omo andi que jeune uji joni ko ɗumen guuri, a faami? E ƴetto fof wona bandi, a faami? Ƴetto kadi wona taw ko ɗum, c'est-à-dire que, comment on les appelle, les, wona maccuɓe de, ceux qui insultent beaucoup, les pulaar qui insultent beaucoup, il y a une ethnie qui, cubballo, eyyi, cubballo, omo ƴetto kono, a faami? Bonnani, a faami? Voilà, c'est ce que je veux dire. Donc, omo faami ɗum e musique hannde, parfois, il y a des gamins, parfois, c'est les insultes qui les donnent beaucoup plus de courage pour wonde, a faami? Par exemple, aɗa heɗo Booba walla aɗa heɗo Kaaris, mo haala ƴettode, kono son no wuli, an a wulat, tu comprends, tu vas être chaud, et on énergie, parfois, ça canalise ɗum e bon chemin, no moƴƴi quoi. Déjà, le fait d'être chaud, c'est très bien, aɗa anta ko c'est bien, tu es chaud, je suis motivé, sa waɗi ɗum, sa ƴetti ɗum, a waɗi ɗum ko to foti yaade hen, c'est bien quoi. Mais mi yii titre goto mbaɗa ɗum, Mauritanie Gauche Bo, a waɗi ɗum vidéo, j'espère que yalti. A yiyani? J'espère que mi yii ɗum yalti. J'espère que a yii ɗum de. Mais pourquoi Mauritanie Gauche Bo? Mauritanie Gauche Bo, parce que Mauritanie no weli, Mauritanie ko no yooɗi, Mauritanie no weli mi, min mbaɗ kalmi ko hooram, hoorama, Mauritanie no weli mi, no yooɗi mi, sehilaaɓam nan ɗo, so mi yeehi après, aɗa to hachum, a faami. Et puis Mauritanie Gauche Bo, frère, Mauritanie Gauche Bo, aɗa andi problème ɗum kadi. Ɗum fof, ɗum fof, ɗum fof, an ka Gauche Bo, a ari, a jogui émission ma, créé émission ma, ɗum ko wonde Gauche Bo, wonde Gauche Bo, wona e joli garçon, hein. Gauche Bo koye nder ɓernde quoi. Gauche Bo, mbaɗo quelque chose, initiative, ƴetta initiative, an ko un beau gosse. Yeah, donc avant eɗen goddiya, eɗen jaaha ƴeewoyen e vidéo o, donc yimɓe garta. أيوه. قلت لك لا تضرب يا أخت. أنا في tournage clip، clip. Oui، موريتاني غوس بو. أيوه، أنا بيت تضرب. موريتاني غوس بو، غوس بو. لين غوس بو. قلت لك إن غوس بو، ما مالي. أنت وليت غوس بو، on va غوس بو، oui. أيوه، غوس بو. أيوه، غوس بو أنت. والله أنت. James on the beats. Pa, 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 pa. Non, mais les Mauritaniens là, ils sont beaux, quoi. Même les gars là. Celle-ci, je la dédie à tous les mecs beaux. Des mecs issus des Jakes comme moi. Celle-ci, je la dédie à tous ces patrons qui traînent et blow en Range Rover. Tous unis comme un derrière le drapeau. Hartani, Moro, Love, Soninké et Poulard. Sortez toutes les belles gosses et les daspo. Les leaders, donc du Vogue Nar. T'es con, wallah, tu déconnes. Manquer de respect à nos sœurs, ma bonne anémone. Je te préviens, tu vas te faire serrer dans un petit coin. Les gars de la cité vont t'expliquer que t'es pas un homme. Tout ça en mode gospel. Mauritanie gospel. Mauritanie gospel. Mauritanie gospel. Mauritanie gospel. Bouge, bouge la poitrine. MJT ko à la platine. Ha, bawɗo fof yo yantin. Biyaji le baron, l'ambiance on assure. On casse tout, on assume. Hey, que le bullshit se décline. Costume et cravate, bac paquet, jai film, l'appel que te matraque, ton sourire se dessine. Pa, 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 pa. Non, la petite Mauritanienne là, elle est patate comme ça. Ah, elle mange, eh. Vraiment, elle mange, eh. T'es con, wallah, tu déconnes. Manquer de respect à nos sœurs, ma bonne anémone. Je te préviens, tu vas te faire serrer dans un petit coin. Les gars de la cité vont t'expliquer que t'es pas un homme. Tout ça en mode gospel. Taade yimɓe njii vidéo o, donc kala jiiɗo heen ko weli ɗum walla ko foti haalde heen, yo woppu ɗum e nder commentaire o. Donc wona ɗum, le baron, min njii projet o fof e plateforme gooto. On plateforme ko holno wayi? On ko Rap Rim Radio. Taw hakkillam no moƴƴi, ko gila 2008 no woodi. On radio 2008, ko Bax Camara, Bax Beat. Gros dédicace à toi, Bax Beat, si tu regardes l'émission, je vais te taguer, il faudra partager. On ko jeune goto mauritanien. Bon, ayi min nanam ko russe, faami. Kanko kadi yumma ko russe, ko ni min gandiri, faami. Ko grand am kono ko seeram kadi. O yehi Amérique ɓooyi gila 2000. Kanko mo yiɗi rap, mo yiɗi DJing. O yehi Amérique, o créé radio goto wiyetee ko Rap Rim. Faami? On radio, gila 2008 haa hannde, hay goto hokkata mo mbuuɗu 5, hay goto hokkata mo 20. Ko haalis makko o waɗata heen haa jooni. Ko Rap Rim tan o yaltinata. Min, musique ma, musique Kiri, musique yimɓe fof. Ayi, après min kadi mbimi, les gens toujours so ɓe ƴetti projet maɓɓe, ɓe njiɗi ko yaltini ɗum ko e Deezer en ni noon, mbimi, comme affaire ko gratuit, yo min mbaɗ ɗum affaire mauritanien 100%. Comme Bax ko mauritanien, ko Camara o yettore, faami? Radio o ko Rap Rim kadi, ko Rap Rim. Mbi moom waɗ ɗum nder site Rap Rim Radio, jiɗɗo télécharge on musique fof, yo yaa e Rap Rim, o ƴetta ɗum noon. Comme ça kam ko rap mauritanien, ƴetti ɗum koye site mauritanien, consommé ɗum ko mauritanien, ko enen quoi. Yeah, c'est pour ça. Mais site o mi naati heen, ne njiirum site o ni tellement c'est simple quoi. Et puis saɗa télécharge ɗum e ƴettani temps, et puis ne yaawi, tellement e cool. Mais oɗon site ne mbiɗa par exemple, e ko comment neɗɗo waɗata haa o waawa planche toon, est-ce que ne waɗi won pourcentage wonan heen joomum walla ko gratuit tan? Bon, ayi, min kam, min personnellement, mi annda heddiɓe. Et puis so wi mi feni, jooni mi yaltin message uji ɗi. Min kam, o wi kam, saɗa yiɗi yeeyde, ma min, saɗa yiɗi yeeyde musique ma, ma min mbaɗa heen musique ma, après en ƴeewen honno waɗa e pourcentage. Min le baron mbimi, musique am mi yiɗa yeeyde ɗum ɗon. Mi yiɗi hokkude musique am. Faami? Donc vraiment mi anndani pourcentage o holno yaari, parce que mi ƴeewta on haalis, mi ƴeewta taw no waɗi haalis, mbaɗmi ɗon ko pour yimɓe télécharge ɗum gratuit. Wona télécharge gratuit, on keɗimi ɗum kam gratuit nder e wadde gasi. Donc ko ɗum woni important. Taw no waɗi haalis mi anndani, so heɓi haalis caggal am, mi yaafaaki. Gasi. Oui. Donc l'essentiel ko minen ko min keɗima ɗum gratuit, min télécharge ɗum tellement c'est simple. Projet o fof ko heen min télécharge ɗum, heen min keɗi ɗum. Genre. Mais ko wona ɗum, les barons. Donc holko woni projet ji ma ɗo e yeeso? Machallah, ɓe keewi, keewi. Min ngar min Nouakchott ɗo juste pour enregistrade, min e frère am Kiri, parce que frère am, avant wonde seeɗa am ko frère am. Bon, mi jogii projet ji hooram, foti yaltude très bientôt. No waɗi trois clips, je pense. Eyi, plus sonje. Kono avant ɗum, no waɗi son goto wiyetee ko Django, min e Kiri Gang. Django. Kiri gonɗo ɗo heen, on nganndi mo e son makko Leñol, Leñam Leñol Mango, kañum e Sipi, Kengo Tum, Jarani Leñol Leñol Mango. Avant waɗ kokken chers téléspectateurs uji Donc, hannde, ouais, non, a fadde affaire fo, voilà. Donc, assalamu alaikum, mon présente frère am wiyetee ko Kiri Gang, on nganndi mo, Kiri représente Legal Cité Plage, Playa dans la zone, Sepra, SFG Gang, donc, SFG présente hoore ma. Yeah, gang, gang, Kiri Gang from SFG, Nouakchott, Mauritanie, min ɗo e Wurap, et avec le Baron, et min ɗo ko mon, c'est les projets qui viennent. Django. Voilà. Non, avant a cappella fof ko fiyan kam en fof mi heɗo voix o quoi. Parce que Yo. Voilà, a cappella ga mi salminan gayso direct. Hello, my nigga, what's poppin'? Hombre, ¿qué tal? ¿Qué pasa? Psycho gang, run with the time. No, no, you go, perds pas le temps. Do it like you want, just. Cause you have many nigga with it. Go to a bitch, dere technique, sa description, moi. Son of a bitch. Son of a, hey, Django, nana ara. Donc, on son, Kiri et le Baron, son gulɗo jaw, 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 jaw. Waaw, mi wayri nande son gulɗo baaɗo ni. Haalde goonga, jooni yalta, clip makko jooni yalta, woni koye tournage oɗo instant. Waaw, mi wawa yaltinde projet am taw oɗo son yalta. Mais min jiimi Mauritanie, par exemple, neɗɗo so wima son gulɗo gulɗo rek, ko Ego Trip walla, mi famani. Mbete ko ɗin tan mbawi wulde. An ka vagabond. Mais ayi, aɗa gol ɗum. Go fof jogui ko musique mo welimo quoi. Min kam naturellement mbeɗa heɗo taw ko min goto. Mbeɗa wawi heɗade zouk, mbeɗa wawi heɗade soul, R&B, faami. Mais kam musique mo jiɗmi ko musique kewɗo doole. Dillino. Dillino, kewɗo doole. Hay so wona dillino kam. Mbayan keɗoɗo Karis walla? C'est bizarre. Ay Karis ko deux walla trois sons mbeɗi kam hen e Karis. A faami? Kono genre, par exemple, certains sons de Karis, hein? En tout cas, musique pour min, yo wul parce que min tampi, min tampi chaque fois wadde rap. Min kam personnellement, kaɗum ko hooram, mi tampi chaque fois, oui, min jogui problème aji, min jogui, eyyi, bilan gaɗo ni cegar si dir chif bellu. C'est-à-dire que sa wi, par exemple, ɗum moƴƴani, waɗ feere mbaɗa quelque chose place mum quoi. Faami? Donc, bon, mi tampi, donc jooni, corona, yimɓe fof tampi, min ngala haalis, jiɗmi hokkude espoir seeɗa, musique yo won show, comme ça hay so woni kam 3 minutes, min jadit problème amen 3 minutes kam de weltare quoi. Comme ça affaire no weeli ɓernde, et puis comme ça heɓta. Baron, est-ce que le Baron wonmo tan mo clash tan direct, o clash koye kaari fayi? Le Baron wona clash o, min somi rendinani, wona de, rendinde. C'est comment on dit rassembler? Rendinde. So mi rendinani, mi feccata, mi bonnata. Mais est-ce que clash ko sernude? Est-ce que clash ko hari tan? Clash, en tout cas, ne jeeya e hip hop. Oui, jeeya e hip hop. Ayi. Kono min kam, bon. Ego Trip, déjà, ko style de clash. Wona style de clash, Ego Trip ko mawninde hoore makko. Kono aɗa wawi wadde Ego Trip, aɗa clash hen X, X. Wona pique pour quelqu'un ga, mais min, so mi wi joni, par exemple, les rappeurs qui ne connaissent rien. Bon, si toi tu ne connais rien, e hen hoore makko ko clash. Faami? Aɗa wawi nangude ɗum comme clash, kono wona clash. Faami? So mi wi, par exemple, les rappeurs qui disent qu'ils ont l'argent, ils n'ont rien. Sa ala haalis tan jeeya hen hoore ma nanga ɗum ko clash, taw wona clash. Mais clash directement woni ko min mbeɗa tourné Kiri, mbeɗa wi Kiri na, na, ni, na, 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 Kiri, na, na. Eyyi, ɗum min. Min mi ronki heɓde tan rappeur goto clash o ha nana clash muɗum tan ha mbiya an, est-ce que aɗa jogui mo clash ta tan ha wiya min mboɗo clash kaari direct. Mi ronki, mi anda ɓe kulteedi, mi anda ko holɗum. Ene welma clash? Non, koye mum fof jeeya. Oui, gonga, mais comme namdi tan taw. A yiyat neɗɗo no clash, genre, jiya, keɗoɗa ko haalata ko, parce que yimɓe ko heɗotoɓe. Nana oɗo pique koye kaari fayi direct. Mais mbiya an, est-ce que a yiɗa haalde wiide, est-ce que a clash kaari? Mbiyam, holmo clash ɗa, holmo meeɗa clash? Wiyatma, non, non, min ko Ego Trip tan mbaɗa. Min kay mi faami no feewi, mi faami, mais comme namdude question kadi quoi, est-ce que an clash ne welima? Non, clash ne welimi. Parce que no wurna hip hop o. Sa ƴeewi, par exemple, somi rokkima Sénégal, exemple toon. Hande ko clash tan gandanɗa hoore ma nawi hip hop maɓɓe yeeso. Parce que yimɓe fof njahat ƴeewa. Parce que an sa fiiɗo clash, a fii hakkunde oɗo, on jogui public, on ogan jogui public. Public makko ma wattu yebdema an o, public ma watta yebdema an o. Firti abonné ji makko ma continue, an o kadi view uji ma e abonné ji ma firti yarat yeeso. Très bien. Mais min aɗa andi ko cikkumi, ha? Ko mbeɗa wawi wadde buzz am, taw mi bonnani buzz neɗɗo. Eyyi. Pourquoi mbeɗa ƴetto yummum o pour que min mi réussir? Mais aɗa wawi ƴettade neɗɗo taw ko affaire goto positif, affaire goto jaaɗo. Par exemple, onon ɗiɗo oɗon clash ndira. Mais clash hande ne jola comme genre, comme business. Hande musical. Non, ko non, non, way noon quoi. Non, genre, fad mi alanma. An a clashanimo wonde kanko yo saam, walla a clashiranimo wonde ay min pour min o. Non, fadmi ala ma. Fadmi fammin ma, fadmi fammin ma. Genre, par exemple, an aɗa wawi clash neɗɗo, taw e nder clash o. Par exemple, aɗa andi so rewi normal, an ka king, o ko king. A faami? On ɗi fof oɗon mbawi musique. Normalement, an saɗa clash mo, fotani wiide mo kanko o wawa haydara. Parce que neɗɗo mo wawa haydara, pourquoi aɗa clash mo? Donc poɗɗa ko mawninde mo, gara an plus que makko kanko. C'est-à-dire, en fait, que tellement kanko, min jiimi ɗum ko deux walla trois solutions. C'est-à-dire que kanko tellement omo foori, mbeɗa yiɗi clash demo pour yimɓe jiya kam. Goto, walla ɗiɗi. Tellement haydara o wawa, yimɓe nangi hen, affaire o muusi kam, mi haalan ɗum directement, a faami? Walla taw ko ndedak, walla taw genre, e min pamdiri. Non, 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 min pamdiri on clash, e kiri, janngo min e ma jaltinen clash, ƴettam kono hoto ƴette nenam, après min ƴettoma hoto ƴette nenam, a faami ni noon? E ɗum ko fenande, min ɗum mi yiɗa ɗum. E o genre, kadi, aɗa foori, mi clash ma parce que aɗa foori pour mi heɓa succès, mi yiɗa ɗum parce que taw aɗa foori, a liggima, wadde momi liggo, comme ça mi dépasse ma. E pour min ko ɗum woni concurrence celluɗo quoi. Mais wona bonnude neɗɗo o walla ɗin noon. Après, pique ma wood, rap am ne woodi pique, paix à mes ennemis. Ko neɗɗo jeeyi ɗum. Ko neɗɗo jeeyi ɗum. Kanko somo heɗima son o, mo andi ko kanko jeeyi ɗum. Mais pourquoi mbeɗa jooɗa e télé, mbeɗa wiya, walla mbeɗa jooɗa e émission, mi wi non, ko oɗo jeeyi? Wadde ko kalami ko ari, wadde ko kalami, wadde ko kalami ko ari. Mais aɗa andi kol ɗum, aɗa andi kol ɗum, on wona clash, parce que mi ƴettanimo, min komi kalɗo tan. A faami? Mais kanko omo jogui yummum, o jogui des frères, omo jogui bamum. Imagine toi mbeɗa wadda son, mbeɗa clash, mbeɗa haalaji, yumma ko nana ɗum, taw waɗi affaire goto musɗo kam min o. Yumma ko weltatako. Clash ne wawi wonde taw ƴettoje ngala. E justement, justement, kañum ɓuuri musde pour min. Oɗo on clash ɓuuri musde parce que sa ƴettani, ça veut dire que ma haala hen gonga musɗo. Est-ce que a faami? On gonga, yumma so jooɗi ɗo mi yiya ɗum, genre, ah, kiri clash Ivan, a nenam jooɗi mi yeeɓa on vidéo, après wi, ah, kono Ivan aɗa waɗi ɗon, ɗum wattaki, faami, yimɓe fof eɗen haala ɗum télé, ɗum, a faami, pour min vraiment, wona lawol. Pourtant, no waɗi baromètre no yaltinde, no waɗi grand goto waɗi son o clash kam hen, faami, mi jaɓani ha hande, téléji ngari, ɓe namdi, min jaɓani. On rappeur, est-ce que aɗa wawi haalde inde makko? Bien sûr, wiyete ko Overdose. Kanko waɗi clash makko, assimi ɗum. Mbeɗa wawi haalno inde makko, Overdose wiyete, Overdose, DJ Overdose. Bon, wona clash ni, kono o indiri kam ɗon, o haali haalaji, faami. Après, o namdi kam, taw mi heɗima son, mbi mi heɗani son. Mais est-ce que ɗum ɗon wona srawde tan, wonde genre, Big Ib tan, par exemple, neɗɗo nannen inde ma? Parce que no waɗi affaire goto ko sraw. Kono sa ƴetti an on son, a neldi kam ɗum privé, a wi kam taw min heɗima ɗum, mbima mi heɗani. Après an mbiya, non, pourtant mi waɗi ɗon pikkuji paytoma, c'est-à-dire ko clash, a haali ɗum ouvertement. Après, moy loolu. Un, parce que ko grand am, ko grand am, ko giƴo mo aîné famille am, ɗum ko go, min nder famille am, mbaɗa andi on respect, grand mi dépasta ɗum, de même petit frère am dépasta ɗum ga, so ni ga grand frère am, a faami, ɗum ko go. Ɗiɗi, aɗa andi le meilleur clash ko hol noon? Pour min, le meilleur clash, ko mi woppuma kaala, min mi jokkit golle. Le temps que aɗa haala, way, way, Ivan ko deddaɗo. Eyyi, komi deddaɗo, ok, merci. Kono deddaɗo o, mi heewi haalis hannde. Deddaɗo, jogui oto mum, jogui galle mum, jogui sukaɓe mum, hay goto e mon calculani. Ɗum ɓuuri, ɗum ɓuuri. Pour min kam ɗum ɓuuri quoi. Golle ɓuuri haala. No so wani woodi son mbaɗum ni, ah? Eyyi, golle ɓuuri haala. Fin. Ɗum ɗon no woodi, mais aɗa andi clash ene ɓeydana neɗɗo visibilité. Mbeɗa wawi ɓeydan visibilité am taw mi rewani e clash. Mi waɗi ɗum, aren ɗo, aren interview am, pourtant mi clashani. Par exemple, ayi, c'est-à-dire que pourquoi mbeɗa clash? Taw oɗo sujet ji keewi nder aduna, sujet ji keewi, yimɓe men maaya ɗo ene, yimɓe men warto. Ah, onon dal, genre, rappeur uji Mauritanie ko hulɓe deedi rek, ko hulɓe deedi, so wona ɗum ɗon quoi. Chers téléspectateurs, koɓe hulɓe deedi rek. Eɓe manque wulde quoi, eɓe manque wadde show. Neɗɗo wiyatma son gulɗo, et puis son gulɗo, genre ko arat ko fiya hen punchline uji muɗum, fiya hen pikuji muɗum, mais sa namdi mo, o wiyata ma ko, o wiyata ma non ko. Kam en tant que grand frère, ayi oɗo aduna, ɓuuri ko min keɓa sehilaɓe ko ennemi ji quoi. Sehilaɓe ɓuuri ennemi ji. Parce que ennemi ma kam, ko quelque chose de perdu. Kono sehilagal no wawi wallude ma ɗo e yeeso. Donc min mi yiɗa ennemi. Min jiɗmi ko des amis, beaucoup d'amis, beaucoup d'amis. Yo heewo, inchallah. Donc, ko wona ɗum ɗon, après yimɓe ɓen, An, est-ce que koye label gonɗa walla ka artiste? Non, non, min komi artiste indépendant. Mbeɗa finance musique am, mbeɗa finance clip uji am e haalis am e min waɗat fof. Mais est-ce que ala wonɓe caggal ma? Bien sûr, no waɗi wonɓe caggal am, no waɗi Kiri gonɗo caggal am, no waɗi no wallo. Parfois, par exemple, mi yiɗa yaade studio, mi yaha studio Kiri, walla Kiri déplace studio makko, min ngar. I, ka ngar. Gang Story Corps. A faɗa nana janngo. To woni ko ɗo walla? Bon, ɗum ha waɗa émission e Kiri après, après invita Kiri o haalma histoire o fof holno yaari. Faami? Kono kam, eyyi, no waɗi yimɓe caggal am, mi jogii un manager, mbeɗa jogii neɗɗo gonɗo Guinée, kanko gérata compte internet uji, woni ko Facebook, woni ko YouTube, woni ko Insta. Jogimi neɗɗo États-Unis, deux personnes, kamɓe ɓe mbaɗata ko promotion clipaji ɗi. Et voilà, min komi jimmo, mi wawa waɗde ɗum fof. Donc heureusement mi jogii sehlaaɓe, mi jogii équipe. Ok, donc ko wona ɗum ɗon, holko cakkirɗa konngol ma cakkitingol? En gros, ça veut dire quoi? Ah, mot de fin. Mot de fin woni ko a haali ɗo sujet intéressant. Min wawno waɗde ɗum débat pendant 10 heures de temps, woni ko sujet clash. Mi rutto e on pour la fin, wiide ko oɗo aduna, comme on dit en wolof, guddul tànk. C'est-à-dire que ɓuri min ngona, ayi, hay coup de poing, coup de poing ko cinq doigts ensemble, a faami, wona ni, min certa wawa waɗde coup de poing ni, fo mbaɗa ni. Il faut que ɗum wona soudé pour min avance. So min clashdiri taw hay ko dammande mum min jahani e min ɗo. Mais ƴeew an hannde aɗa sikka ka hunde, sa yalti, sa yeehi Sénégal, ma njiya yimɓe, ƴeew ko ɓe dépasse men 100 milliards pour cent. Taw an aɗa sikka king ɗo, a yalti ɗon, ngannda ko vraiment jarani. Donc vraiment, yo min mballodira, yo min gacca certaines choses là, yo min mbaɗ ego tripaji belɗi, yo min mbaɗ flèche aji belɗi. Kono taw ko sagam min o, yo min respecte rap rime, comme ça enen fof min njaha yeeso. Après, so min ñaami haalis mum, après ma njiya clash ma ar e hoore mum, taw hay gooto namdaki ma ar, inchallah. Ya ko wona ɗum, donc yimɓe kokka Kiri kañum kadi wasa. Oui, donc Kiri Gang, min kadi mo waɗa mot fin, donc hol woni mot fin ma émission et surtout projet ji garoji ɗi, parce que mi yii hanki minuit, gonmi, j'étais connecté sur Deezer, njimi EP ma, Mine Maɓɓe, e plateforme aji minuit 00. Bon, en fait, Mine Maɓɓe yalti gila 2020 o, mais on n'avait pas eu la chance de mettre ça sur les plateformes. Et sur ça aussi, je dis, mbeɗa wiya un big up à mon pote Brahms, il est là, ko kanko toppiti kala ko wiyete les plateformes. Nous, actuellement, le label SFJ, min jogii plateforme distribution pour distribuer les produits de nos artistes. Et ko hanki wi kam, an projet ma Mine Maɓɓe, pourquoi a watta ɗum sur les plateformes? Mbiymi yalti, wi kam haydara, waɗ ɗum ɗon, comme que y a un projet qui vient, waɗ ɗon Mine Maɓɓe en attendant que projet ma ne ara. Donc on a décidé de lancer ça comme ça, et surtout ko arata ko ɓuri wonde un projet, ɓuri wonde projet, mi wiyata liggaade, mais un projet mo ngannduɗaa hoore ma, mi santi heen hooram, parce que projet fof ko min liggi ɗum, les arrangements fof ko min waɗi, et après ça aussi, genre, mi sentiri projet, je sais vraiment que c'est un projet que les gens vont kiffer. Donc il y avait pas de, surtout aussi un projet qui vient bientôt, le Django, kanko mi haalano gila nane affaire de ego trip clash, mais an hoore ma sa heɗimi Django, après ma wi, oh shit, ndekete ko o son ɓe mbiyatno. Django mi wiyata ma wel, mais Django ma hangine. Wadde a nani ko Kiri wonno. Yo Kiri firti ken mofti bagage mawɗo on fof min déplace o pour arde andude holko woni Kiri, holko mofti toon quoi, parce que fawru o jogii, mboɗo anndi. Mais ko wona ɗum, l'essentiel ko yimɓe en nganndi vraiment COVID-19 o bonani yimɓe ko heewi, genre projet ji kewɗi bloquama à cause ɗum ɗon e firti ko. Wiide COVID-19, mbeɗa wawi COVID-19 personnellement min kam hokki kam temps goto concentré de liggaade. Bien vrai, mbeɗa wawi wiide COVID hokki kam temps concentré, parce que gila couvre-feu walla confinement ɗi waɗi, tout le temps mbeɗa mi galle, genre haydara mi waɗani sona musique. Bossé, mbeɗa liggo min walla liggiɗo e sehilaaɓam walla sehilaaɓam cohla mi wonnaɓe. Mbeɗa sentir vraiment kamɓe e koye maɓɓe keeɓi temps, parce que couvre-feu a yaltata, a watta en tant que artiste aɗa nder galle ko mbatta, sona pour ƴeewde min fat. Kono kam koko Mais projet ji ma par exemple mo partage ɗa ɗo joni o, a sikki so COVID-19 arani, est-ce que ma partagir mo ni tan e plateforme hande tan, e pourquoi wala e plateforme, donc mi ƴetta mi lance sans promotion? Ne wonno e plateforme, mais ko e plateforme goto wonno, ko Audiomack, hay ɗum kadi wonano en vente. Donc gratuitement wonno, mais kam ko hanki rek, ko hanki rek min décide wadde ɗum e plateforme. Hay ɗum wona tan ni, c'est juste pour so projet goɗɗo ari, taw déjà min à partir de hande son uji am fof nane plateforme légal. Tawa ɗo feccere artiste uji nan ɗo, jaltina son, mbaɗa tan ko YouTube, et puis gasi. Son uji ma a dañca hen revenu, tawa an hoore ma aɗa anndi. Tu composes un instru à 10 000 walla 15 000, mbaɗa son ma, mixa, masterisa ɗum. Aɗa wawi dépense 25 000 e son goto walla 30 000 e son goto. Et puis son yalta, so yalti kadi, yimɓe ma mbiyata ma, an envoyé am son ma e WhatsApp, walla ni, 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 walla sa faami. Haydara ɓe ngaddanta men to joni, mo wawi yaade juste sur YouTube, ƴeewa, commente, hay sinno commente ma haydara wawa bonnitama. Ɗum kam a sentir vraiment, a waɗi, o yeehi, o ƴeewi, a wandi c'est comment. Donc, kalɗa ɗo ko c'est très important, surtout qualité o, genre image walla e ko enregistrement, e ko heddi ko la. Ɗum noon so yimɓe cuusi ɗum, ko artiste uji ko kañumen kokkat e public o, genre kamɓe cuusnataɓe nadde internet, cuusnataɓe sodde projet ji, cuusnataɓe affaire uji kewɗi quoi. Donc wona ɗum, an vidéo ma cakkitiɗa lansude o. Ceki, ceki la, poupée qui tue, te rafale, prrr, poupée qui tue. Joni a rokkat kam en a cappella seeɗa. Avant aɗa umma aɗa waɗan kam danse nano, parce que mi yejjitani danse o. Mi yejjitani danse o quoi. Donc a rokkat kam en seeɗa, mbaɗna kam, kono kam, kono kam danse o grand. A ummat après kokka kam seeɗa, après a cappella o, mbaɗa danse o, après yimɓe pla vidéo o. Ils veulent conseiller le phénomène, me dire ce que je dois faire dans mon domaine. À peine ils ont 20 ans, ils vivent chez leurs parents, donc gardez vos conseils ou katndam. Je gagne plus d'argent que ton paternel, ou celui qui dohana la maternelle. Donc surveille ton papa et oublie le romba et surveille ta sœur et son petit hymen. Min ɗo jahastami quoi. C'est-à-dire que, parce que min, mi remarque affaire goto. Ayi, parfois, no waɗi yimɓe jiɗo hokkude conseil, taw kamɓe e hoore mum jaltani hen. An kay saɗa faami on conseil, applique ɗum hoore ma. Genre neɗɗo, par exemple, tan mi rokkuma exemple e rap o. Neɗɗo rap depuis, fat seeɗa, neɗɗo rap, exemple, kila 1900 et quelque. An gara joni aɗa rap, o rokkuma conseil goto, et puis kanko waɗanno rap, mbo yaltude hen. Non, non, wona ɗum, wona ɗum. Walla o wasa wonde rappeur ni. Par exemple, min, mbeɗa waɗa son goto, mbeɗa ƴetto hen comme oɗo son. Parce que mbeɗa andi holto fayi. Min, mi wona con, mi wona bâtard kadi. Min jogui famille. So mi ƴetti engagement, mbeɗa ƴetto e son, c'est parce que mbeɗa andi holto fayi, holto wawi yaade kadi. Mi jogui, c'est-à-dire trajectoire mum. Boni walla bonani, ɗum wona haaju mon, ko haajam min o. Kono komi grand gaillard, mbeɗa andi ɗum, a faami? Jiya, gain goto ne ara wima, non, a fotani ƴettade sonje ma, ɗin ɗon, ɗin ɗon. Ok, d'accord, good. Ewa, what else? Next. Joker, on passe à autre chose. C'est pas ton problème, en fait. Tu kiffes, tu prends, tu kiffes pas, écoute quelqu'un d'autre. Tu comprends? Ko ɗum woni haala ka. Et souvent, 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 ma won ko sukaɓe tokkoson. Sukaɓe tokkoson, jiɗa haalandem aduna holno wayi. Aduna holno wayi, an ha joni ko bamma yumma ñaminta, hokkuma ko ñamta, faami? Holno mbawɗa juge de musique am? Parce que min jiɗmi ko yaltude hen, ñamde haalis. Mbeɗa heɓa projet ji haalis. Min mbeɗa andi ɗum, mbeɗa heɓa projet ji. A faami? Mbeɗa yoɓa ɗum ɗo fof. Après an mbiya kam ni, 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 taw an haydara anda, an a yoɓta dépense, haydara yoɓta, hay école ma wona an yoɓata. Donc, ils veulent conseiller le phénomène, me dire ce que je dois faire dans mon domaine. À peine ils ont 20 ans, ils vivent chez leurs parents. Donc, gardez vos conseils, yu katndam. Lu leer la lay tegal. Faami? Donc, c'est juste, c'est pas méchant. Et puis, quand je dis gardez vos conseils, yu katndam, tout de suite, j'ai dit ici, hay ko damman dey mum moƴƴani, kono hay goto yiyani hen hoore mum. C'est pas, wona ga pikni, ko français mbedda, ko pulaar mbedda, ko musique mbedda, gayen. Woppu ɗum ni tan yaha. Woppu ni tan yaha. Yeah, donc, e wonno ko les barons. Donc, jaltinɗo projet muɗum ko EP, donc ɓooyani ko yalti, donc, ne waɗi 14 titres. Yimɓe ne mbawi nadde, après ƴeewa ɗum e plateforme rapprime.com walla ƴeewa ɗum page YouTube. Et puis, sa naati YouTube, ma yi les barons. Donc, ƴeewa projet o, keɗoɗa ɗum no feewi. Ko tellement ko affaire goto baɗɗo qualité. Donc, aɗa wawi nadde Instagram kadi aussi. Pourtant, avant Instagram ɗum fof, an a haali son baɗɗo ƴettode clash en, pourtant jaltumi son joɗɗo pour rewɓe. A haalani haala mum. Ayi. Mais haala. Ko arrange mi kamɓe. Mais haala, mais. A yi ɗum clip o yalti, je revois encore nos images. On était jeunes, on était beaux. C'est vrai qu'on a pris de l'âge, mais tu sais, bébé, je t'aime comme au premier jour. Non, mais haɗaki. Toujours dans l'entourage, qui parlait toujours dans le dos. Nous, on se promettait le mariage, on restait scotché des heures sur le téléphone. Pour ça que je ne veux que toi, maman. Me rappelle de nos djar djar, ouais, ouais. On me traitait de lascar, je restais ta star, quelle que soit l'ampleur du déboire, ouais, ouais. Vokolove, nene page o, partagez, consultez. Yow so mais danse o mi yejjirani ɗum o mo yimɓe godir ɗum. Caméra coupée, interview gasi. Ya yo. Wara ba bra. Je revois encore nos images. On était jeunes, on était beaux. On était jeunes, on était beaux. C'est vrai qu'on a pris de l'âge, mais tu sais, bébé, je t'aime comme au premier jour. Comme au premier jour. Trop de jaloux dans l'entourage, qui parlaient toujours dans le dos. Dans le dos, dans le dos. Nous, on se promettait le mariage, on restait scotché des heures sur le téléphone.